Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al muallif rahimahullah, faslun, wa man uddu'iya alayhi bi aynin aw daynin fa sakata aw ankara wa huwa yajhaluhu thumma salaha bi malin sahha. Wa huwa lil mudda'i bay'un yuraddu ma'ibuhu wa yufsakhu as-sulhu wa yu'khadhu minhu bi shuf'atin wa lil akhari ibra'un fala radda wala shuf'ata. Wa in kadhaba ahaduhuma lam yasihha fi haqqihi batinan wa ma akhadhahu haramun. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yettede, yen tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmede. Yo juulu e sahabaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Walli fiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo, imo jokkani en dambugal fi sulfu on. O yewtino en wonde sulfondirgol hakkunde poɗondirɓe ko hunde yiɗande, hunde daginde. No wawi joni yimɓe ɗiɗo poɗondiri hunde. Oɗo wi, "Iɗa joganimi hunde kaari." O ya inni, o woye, "Mi joganaki ma ɗum." Ɗum noon ko none goo, ko on none ɗon hande woni en e yewtude, no as-sulhu alal inkari. No wawi wullitaade hoore mum on, o qirrito, "Hii, ko goonga ma lan joganima hunde kaari. Kono joni, mi faala yen warru ni, sulfano lan waɗiren ni, joni mi jonnitire ni, ma mi jonnite nde hunde ɗo." Har na sifa ko o qirritanima kon wona ɗum ɗon. Ɓe fottoya e hoore ko ɓe fotti wo. Ma joni muññano lan ha ñalande kaari mi yoɓe. Ma joni accu mi yoɓo e nokku kaari. Ɓe halda, ɓe fotta e hoore ɗum. Haray ella ala ko woni sulfu e hoore ko boni. Ɗum ɗon sellata ka sharia. Yo ɓe sulfondir fi, yani, ko dagingol ko harmi ma harmingol ko dagi, ko gonga go e ɗum ɗo dagaki ka sharia. Kono joni haray ɗen wawi warrude ni, ɗum ɗon haray dagatako. Laala men ma kani en kala sulfu no dagi, no moƴƴi sinara ko sulfu harminɗo ko dagino ma daginɗo ko harmi. Kamɓe sulfondiroɓe ɓen, daganaki goɗɗo e maɓɓe o andugol wonde hii o, ko o fenay woni, o kalmoto oya. Kono ɓay imo jogii ɗo laawol no o kalmora mo lutta fes, joni yo kalmo mo. Si yahoy ha tawi o wiya ɗum anni ko inna, joni awa waɗen sulfu, joni awa gasi, ɗum ɗo haray dagatako. O yewta en fi mum, ɗum o ɓeyda, o sappino ko ɓaawo, kono o ɓeyda en yewtude fi muɗum. En andi sulfu on e hoore ko harmi. Hay si daginayi ko feeñi kon, kono dagintaka suuɗi ton. Si en wi sonnaajo, si yedditi wonde moodi makko ko moodi makko, o yedditi. Ɗon si ɓe waɗi sulfu hoore ɗon, fi yo wontu ɓeyngu makko, ɗon haray no dagi ella ala. Kono gorko kalmo debbo janano, inna min ko ɓeyngu anni. Gerde jolde ƴawre ha, o inna joni a acci he, min mi jonnete ha saba kaari. Ɓe waɗa sulfu, fi yo jonnumo goɗɗum, yo konti joni, yo wonu ɓeyngu makko. Ɗon, zahiran, o, e heddoto, wiyete ko ɓeyngu makko, ñaawete wonde yo yaa ko ɓeyngu makko. Kono batinan haray no harmi, no anda haray hakkon ton ko zina ɓe woni e wadde. Hay si ɓe haldi, ɓe fotti e hoore ɗum. O wi ɗo, ɗum ɗon, E no, sulhu alal iqrar. Jooni noon sulhu alal inkar, jooni yo yimɓe waɗu sulfu. Kono hara wullitaaɗo e hoore mum on, o jaɓa ko oya wulliti e hoore makko kon. Jooni min a, nde tumbere nde leydi ɗo, nde jogiɗaa ɗo, nde fuɗɗa hibbude agrégat e muɗum, nde ko tumbere am. A, oye. A tumbere mon de? Ko tumbere am. Ko mi anndi kon nde ɗa tumbere mon de, ko tumbere an ni. Ne jooni, gasi, ella ala jooni, ɓay on wi'i ɗum, jooni mi faala warre ni. Jooni acce, mi jonna on ɗo 10 millions, itto hunduko mum e tumbere nde. Innawa. Ndi en waɗi sulfu kono, a jaɓa wonde tumbere nden ko tumbere am. Kono fiyo haala waalo. Jooni, en waɗi sulfu wor ɗum, a jonni lan ɗum ɗo mi jaɓi. Si tawi miɗo anndi, mi kalmotoma few. Ko jooni, ɓay miɗo an tun, an ko a mokko ba, ko a hersowo, a yiɗa haala wi, a yiɗa ñaawi deede. Mi ara mi kalmore ɗum ɗon, fiyo mi heɓu goɗɗum e juuɗe ma. Fiya sottito e juuɗe an, ɗengal an ngal, ma fi ñaawore yare ga, awa, en jogi, awa, hande en jogi science ka ɗuma, ka justice. Ɗum noon haray, ani, ko ɗon woni batinan, ko mi hendi kon no harmi, kono zahiran, haray sulhu on hino dagi. No waawi, jooni goɗɗo waɗa goɗɗo sulhu, hara himo yeddi, kono tigi on o fellita, parce que ko huunde neeɓunde. Masalan, yimɓe on ɓe golludude. Yaha ɓe hewta mufasala, ani sertugol jooni. Ene ko jelu joganiɗami. Ɗa andi ɗa joganimi, yani hakkunde men ko fanɗi o 20 millions no toon. E? Ha, amin mi manditaki miɗo joganima ɗum fo. E, min miɗo andi. A, wallahi, min mi manditaki de ɗan joganima ɗum fo. Joni noon ɓe waɗa sulhu e hoore ɗum ɗon. Ala fayda, ɓe anda ko e hoore on, kono joni ɓe sulfondira. Joni, awa, joni ko watte, accu mi jonna ha saba kaari. Haray si tawi miɗo joganima ɓuri ɗum, haray yaafoɗa. Si tawi ko mi jonnuma kon no ɓuri ko mi joganima kon, haray min kadi mi yaafike. Ɗum ɗo, on sulhu ɗon no dagi. O wi ɗo, "Wa man uddu'iya alayhi." Mo wullitama e hoore mum, nodditama e hoore mum. Bi aynin piihu. Aw daynin ma ñamande. Goɗɗo inni, "Ha, o téléphone mo jogiɗa ɗo, ko téléphone am." Ma ɗum ñamande, o inni, "Ha, iɗa joganimi mbuuɗi ha saba kaari." Fa sakata. On wi'aɗo no jogani, o fanka. O fanka tun, o wi'ali hi, o wi'ali o oye. O inna joni, joni gasi, ɓin ɗum na, fi o téléphone ɗo na problème. Joni kono lan waɗi ga piiji buyi, doneji buyi no nder ga. Bon, awa, ko mi uttirimo WhatsApp, mi waɗimo ɗum ɗo e ɗum ɗo, joni mi faala. Joni mi jonne ɗo 1 500 000, a, tertodami e makko. Taw o wi'ali hi ko gonga ma ko téléphone maɗa, o wi'ali o, o oya. Oya inna awa addu. Ɗum no sella. Aw ankara, ma o yedda fe son, he, o oya, o téléphone ɗo de, na téléphone ma ni. Fiw. E, a, na téléphone an? Awa, joni, miɗo yaada ka police. Non, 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 non. Hewta ha ton. Mi fi ɗum. Ɗum naɓata en ka sharia. Joni, joni acca mi jonna 1 500 000 haala waalo. Min noon ko mi andi ko. O téléphone na téléphone ma de. O inna awa. Joni jonna 1 500 000. O jonna ma 1 500 000. Donc, as-sulhu alal inkar. Karamo ko ɓe bus no yaari wonde ɗum ɗo ella ala mum no dagi. Woɓɓe goo no yaari wi dagaki few. Sa e sulhu watta o, sulhu watta. Ko ɓe gonga kan yalta, oya qirro. Sina ɗum ko yo ñaawe. Ko yo yahe ka sharia ñaawe ton, oya lande seede. Wullitiɗo on, inne yo addu seede. So heɓi seede, awa. So heɓali seede, wullitaɗo hoore mum, on wiya yo wondu. Si o wondi, bari'at zimmatu, khalas, haa to jina e sulhu. So o aami wondugol, kanko no wullitaaɗo e hoore mum on. Wi'e wullitiiɗo on yo wondu. Si on no wondi, khalas, tabita e hoore wullitaaɗo e hoore mum, o jonita mo fof. Ma hay si wono e sulhu ɗon, kono ko ɓaawo goonga kan tabiti. Ko ɗon, yani, wiyete sulhu, awa yo moƴƴintin, awa yo weltide e ɗum. A anndaaka ko hombo bonni, hombo bonna. Ko hombo wona e toreede yo muñño. Ko hombo bonni, wiye tun awa yo mubbure hoore tende, awa yo moƴƴondire, awa do problème, awa jooni haray fof yo weldu. Yani, sulhu alal inkar no waɗi, buyɓe jaɓa ɗum. O wi, "Aw ankara wa huwa yajhaluhu." O waɗi qaydu on, o yeddi, kono o yeddi ko, o yedda few ko andugol mo ngo ini, "Ha, min, embere gandal an ngal, ko mi andi, ko mi joganake ma e hunde." No gasa noon ɓay bano Adama ko yejjitay ɗum. No gasa hara ko wowluɗa ko, no gasa hara ko gonga, la ñawli ma. Kono min fodde ko mi anditi ko, mi andita la ñawli ma few. Kono joni, ɓay a wi ɗum, a wi la ñawli ma 10 millions, joni mi faala, mi jonne 6 millions, wallinen haala kan ɗo hara feƴƴaali hakkunde meɗen. O inna awa. Amma o yeddugol, hara himo andi yaqinan, pellet, ko oya wowli kon, wullite hoore makko ko gonga, ɗum ɗo woni no harmi. So ɗum woni o hadmul haq, bonnugol gonga goɗɗo e hoore tembete fas, fi andugol joni, oya ala preuve ji, ɓe waɗano seede, ɓe hakkunde maɓɓe, ɓe windano kaydi, na wala. Si Allah jaɓi, mi hollay o kala banteyagal Konakiri ngal ɗo. Hein? Ɗum ɗum haray no harmi. Kono si tawi hara o, ko o yeddiri ko angal andugol, wi summa salaha, refti, o moƴƴondiri e makko, waɗiri makko sulhu bi malin e jawdi, sahha, haray selli. Woni ko ayn, woni ko dayn. O wullitike hoore goɗɗo ñamande. Imma o fanka tu, o inna joni mi faala en régil hakkunde meɗen. Ma o yeddira angal andutugol mo ɗum. Ɓe halda, ɓe moƴƴondira e hoore jawdi ɓer wo, woni ko sifa on noone ko ñawlimo ɗon, woni ko jawdi wondi goo, haray no dagi. Kono so o yeddu, o yeddiri majjegol andugol, wona yeddirgol tembete. O wi wa huwa, nde hunde non nde o moƴƴondiri e makko e muɗum, lil mudda'i, wonande wullitiɗo on, bay'un, ko ngeygu. Yaruddu, yuraddu ma'ibuhu, ayibe muɗum no artire. Joni, a wi joni ndu motoru, docteur, ndu motoru ndu jogi ɗon ɗo ko motoru am. Ne. Ha, min mi sikku no ndu, ko ndu motoru ɓe sodannomi ɗo ñalande kaari. O, na kayri ko motoru an ni. Na gasi joni, andi ko an wulliti. Min awa, joni mi faala, yen warru ni. Joni mi jonne ɗo 6 millions fi mayru. Tertodami e mayru. Inna awa. Jetta 6 millions o mi jonne. Mi luttiɗa e motoru ndu. Andi an woni wullitiɗo on. Bi ma'ana konti joni a yeeyam motoru ndu. Joni noon mbay a yeeyam motoru ndu. Joni konti joni mi sooditi motoru ndu. Ndu motoru no wawi wa joni hara na sulhu mi hendoru nde juuɗe ma. Hara ko bayu. Ngeygu. Si tawi ellano e mayru, mi nattay. Ndo wawi nattirde, nattude ndu, mi wanno sulhu e ma ndu motoru ɗo, mi jonnuma o 6 millions, kono ndu no mari ella. Ɗo, si mi natti ndu, mi natta ndu, mi jonnita. Haray sulhu on boni, joni mi hetta 6 millions mo mi jonnuma o. Joni, ma'ana mum min waɗɗo sulhu, min wullitaɗo e hoore mum on. Mi waɗi sulhu, mi jonnuma coggu ko ko wullitiɗa e hoore an. Si ko piihun, kun ɗon jooni no waawi si mi soodutu kun e juuɗe ma. An a wonu yeeyuɗo, min mi wonu sooduɗo. Ɗen anndi ɗon hakkunde yeeyuɗo e sooduɗo. Si sooduɗo on tawoyi ella e ko o soodi kon, o nattay o jonnita yeeyuɗo mo. Ɗon ka ngeygu, ngeygu ngun firte. Ɗo ko sulhu on, ɗo kadi si tawi waɗɗo sulhu on, o tawoyi ko waɗi sulhu on e hoore mum kon no mari ella. O nattay e juuɗe mo waɗi sulhu e hoore mum on. O hetta ko o jonnunomo kon. Haray mana sulhu on firtama. Ko ɗum o wi ɗon, "Wa yufsakhu sulhu", sulhu on firte. O wi ɗo kadi seede fahin ɗum ɗo no wayi wa ngeygu. O wi, "Wa yu'khadhu minhu bi shuf'atin." O sulhu ɗo kadi no waawi abbeede e muɗum. E janngo e ko wiyete shufa. Shufa hiya istihqaqu intiza'i haqqi sharikin mimman intaqalat ilayhi bi iwadin maliyin. Ko wiyete shufa ko handugol, ko heɓugol haqqe hettutugol geɓal mo kafidi, hetta ngal e juuɗe mo ngal eggi yahi e mum on, kono hara o, ko yo rambuso mo, ko yo jonnuto mo, ko ngal yaari kon e juuɗe makko. Aroyay yeeso, kono fii tun ɓay o addi ɗo shufa be heɓen suura on. Jooni si tawi en kafi ɗo, jooni en soodi ɗo quatre parcelles koole. En sendaali taw, en waɗaali bornu. Yani tun, i en fota toon, ya jogi parcelle ɗiɗi, na jogi parcelle ɗiɗi. Kono en wiyaali taw, en waɗaali keeri, en waɗaali bornuji, en waɗaali miiru. Min mi yetti, ko an kon mi yehi, mi hawroyi ɗo docteur Sita, enen ɗon faala parcelle ɗiɗi. Lan jogi ɗo parcelle ɗiɗi koole. Ko min e kaari kafi ɗi. Ko quatre parcelles, kanko mo jogi to ɗiɗi, lan jogi ɗiɗi. Min noon ko an ko mi yeeyima. Mi yeeya ɓe. Hara mi anndinaali an mo mi kafidi on. Ara noon tawa iɓe hibba toon agrégat, iɓe fuɗɗo. Kono an no addi on ɗo. E docteur yeeyi lan geɓal mo ngal. Na onon kafi, ko menen kafi. O yeeyi lan ko makko kon. Ko ɗum ko deux parcelles on, min mi ari mi ƴetti ɗiɗo. Kono mi ɓe wolnal lan, ko menen kafi. Awa, gara to, habbe. To mo waɗɗo hay fusde. Docteur, parcelle ji men ni to ko on no wayi? He, min ko an ko mi yeeyi docteur Sita. Ko ayno anndi noon mi? Awa, khalas. Sa ashfa. Mi hettay. Jooni ara ko yehu lanndo docteur Sita ko jelu jonnu, jelu yoɓu ɗon ɗi'i. No waɗɗi ka docteur Sita wowla montant ko ɓe soodi ɗi kon. Si ɓe woli montant on, kanko kafidiɗo an on, automatiquement, so ƴetti ɗum ɗon o jonni ɓe hara o hetti. Wiyata, "No, ɓay men mi soodi no ngeygu gasi wonde hay hunde." La. Sharia on no newni hettutugol ɗum ɗon ko waɗi. No wawi taw joni kanko mo mi kafidi on. Kanko faalno waɗi ɗon ko markaz tahfidil Qur'an. No wawi joni a docteur Sita ɗo ko yette sojo, kanko ko faala wadde ɗon ko makiru. Mana hara faale maɓɓe on, si ɓe wondoyi ɗon ko lorra. Joni noon si a kawtidi e goɗɗo e leydi, woni himo darni, hiya darni. A yaltintama, o yaltintama. Oɗo si tawi on nanodira e jikkuji, haray ko tana. A wiyata joni awa, janngo joni o mi nokka leydi andin o, mi yaha joni to Kuriya to, ka oɗo lorratala. Ko ɗum waɗi ɗon ko tawata nokkul ɗi ko sottinta ko kon. Si a kafidi e goɗɗo, kumma kun ɗo ya yeeytude kun, haray ko ɓe haalanamo. Si tawi mo jogi haaje muɗum, o sooda. Sina an wayna joni, he, awa gasi. Min mi mara ko mi soodira ɗum fewndo ɗo. Kono joni habbalam mi ɗaɓɓoya mo mi nanondirta. Mo ɗaɓɓoya mo nanodira, joni awa joni haray oɗo, eɗon wawi yeyde oɗo. Si ko oɗo mi kawtira, haray no wasi ko ono. Probléme ala. Joni noon si ko sulhu, e misal joni, nafsu ɗum ɗon, min no yi joni ɗin ɗon parcelle ji ɗin ko min jeeyi. Ɗo inno ɗo gosel ngo ɗo ko kamɓe jeeyi. Min waɗi sulhu. Mi jonniɓe, min ni joni a probléme ala joni. Joni acci sulfondiren. Joni mi jonna on mbuuɗi o parcelle ɗo, ɗi ɗo parcelle ji ɗi wontanammi. Jonna ɓe mbuuɗi. Ndi min waɗi sulhu. Joni si tawi on sulhu ɗon ko konti wa si tawi ko soodugo. Jooni mi waɗa sulhu ɗon, mi yeeyita non ɗum goɗɗo goo. Haray shufa no waawi arde ɗon. Bi maana huunde kafaande. Si goɗɗo e maɓɓe waɗi sulhu, nden huunde kafaande ɗon, e goɗɗo goo mo o waɗidi sulhu on, o anndoyi jaka yo ko o waɗi sulhu ɗo, ko huunde mushtarak, haray ɗimmoojo oya on no waawi arde inna o sulhu mo waɗɗa ɗo, mo waɗɗa jonnuɗa o ɗimmoojo an ɗo, sulfondirɗon e o terrain ɗo, haa saaba kaari, koko men kafi men senndaali. Jooni mi jonnitete ko jonnuɗaa mo kon fii sulfondirgol hetta, mi jonnitete ɗum ɗon, mi hetta. Ko waɗi ko huunde men kafunoo, men senndaali taho, o sulfani ma, jonnuɗaa mo mbuuɗi fii muɗum hettuɗaa, be mi hettita e juuɗe ma. Wa si tawi ko ngeygu nu. Bi maana huunde sulfondiraande nden e muɗum, hinde waawa si nde yeeyaama. Mo nde woni e junngo mum on, mo nde woni e junngo mum on, si tawoyi jaka o sulfu waɗaaɗo haa nde woni e junngo makko, o mo o waɗidi sulfu, on no kafidi e goɗɗo e huunde nden, on no waawi hettutugol huunde nden e juuɗe hendorɗe nde sulfu on. E hoore o jonnitay mo embere ko jonno kon. Ko waɗi kala piihun kafaakun, kun goɗɗo, kun senndaaka, goɗɗo e maɓɓe itti kun e juuɗe muɗum, jonni goɗɗo, tawale ko e hoore coggu. Tawa o yeetaaki mo kafidi on. Mo kafidi no jogi haqqe rambusugol oya hetta. Ko woni tun so kanko o yaltini geɓal makko ngal e kun piihun ɗon, o yaltini jeyal makko ngal, o jonni goɗɗo, tawa na coggu, so o okku mo. Ma waɗu mo, waɗu ɗum waqf. Ɗon haray, ɗum ɗon hettataako hannde kadi. Ko waɗi sani rambusugol, ko si tawi oya no soodi. So ina min ɓe okkante, woni jooni ka terenji ɗon, ko wiyen jooni ka coggu, ko terenji nayi men kafi, min ko an kon ɗi ɗiɗiji ɗin, mi okki ɗi docteur Sita. Mi yeetaaki mo mi kafidi on. O anndu, mi yoyi docteur Sita no hebba dey agrégat ka terenji ɗa ɗi kafuɗen en sendal taw. Hii, ko jelu yeeyi ɗon ɓe. Non, non, mi okku ɓe, fi Allah. Hii. Ɗo alaa wiigol ko yo hettu. Mana hettirgo cufa ala. E cufan ko rambusugol. Si tawi noon oya, o yoɓaano. Heddi jooni so faala hettude ɗe juuɗe makko, ɗon ko yo yaw ɓe négocier toon. Ɗon ko imma ɓe sulfondira, ɓe waɗa ngeygu, na jooni miɗo, ɗiɗo, min ko quatre parcelles mi faalano, ko lekkol mi faala waɗde. Donc jooni noon ɗi luttuɗi ɗo, ɗiɗo ɗi gaynantaalam. Jooni mi faala ya yeeyam. Ani noon so tawi soodoowo on o jeejay woni, haray yandi yeeyam, yandi ɗuytanam. Kara. Kono noon haray no dagii ɗon, haray kono ko hakkunde maɓɓe toon. Cufa on noon ko doole, ko bee feere alaa. O wi, "Walil akhari ibra'un." Oya ɗimmoojo on, kanko ko ɓortugol ɓoggol e daande mum. Jooni waɗɓe sulfu ɓen kamɓe ɗiɗo. Jooni ka motooru ɗa, sen ari ka motooru. Jooni a wi ndu motooru ndu mi jogii, ndu ko motooru ma. Min ni ha, enele tigi tigi on, ko mi andi ko ndu na motooru ma. Kono, ella ala jooni, min miɗo wama jonde 6 millions ndu lutta e juuɗe am. Andi an wullitiiɗo on, an ndu motooru, binisba ma, e ma, a yeeyi ndu. Min non, min jooni mo motooru ndu woni e juuɗe mum on. Hara min ko Ibra. Jooni ko fii on ɗum mi jonnani o 6 millions. Ko fii yo haala wala. Yani, abra'atuka min al muhakama wal mutalaba. Ko ɗum waɗi jooni, an ko mi jonnuma kon, si tawi ellano e muɗum, a artirta. E misal jooni, ɗin mbuuɗi ko mi jonnuma kon, a taway toon seekiiɗi. Anni khalas. Ko an e arsike ma. E kono min si mi tawi motoru ndun, motoru ndun hindu jogii ella, miɗo waawi ndu nattude. O wi ko ɗum waɗi ɗo, kanko oya, ngoya sengo ko ibra, fala radda, nattirgol sabu ella ala e muɗum, wala shuf'ata kadi, e shufa ala e mum. E misal, jooni ndu motoru, en waɗiri ndu sulhu, masalan, téléphone, mi jonnima téléphone, min ni jooni, ƴettu o téléphone ɗo, haala waalo. Min ko mi jonnirma téléphone on, ko fi yo haala iwi e hoore am. Sa yehi a tawi téléphone on ellano e muɗum, a artirtamo. Si tawi yaltoy o téléphone ko min e goɗɗo kafi mo, o watta, shufa ala, o wata mo hettude. Sabu honɗum? Sabu no o iwri non e jungo an, o yehi e jungo ma, won konti wona ngeygu, ko fiyo ɓoggol ɓorto e dande am. Ko fiyo ɓoggol ɓorto e dande am. No wawno waɗen sulhu harana on ɗon nun. Waɗen sulhu harana on téléphone ɗon, ko ɗum waɗi, on ɗo kanko ko o wi ɗo kon haray shufa wattaka. No woodi yedduɓe ɗum fof ɓe inni o, ɓay tun en ƴetti jooni, haray ko konti ngeygu, jooni wullitaaɗo e hoore mum on. Wullitaaɗo e hoore mum, kanko o waɗi sulhu, o jonni, ko konti jooni o soodu. Wullitiiɗo on kañum kadi ko o hendi kon, si tawi ella no, ɗum kan kadi mo waawi artirde. Ko o hendi kon, si tawi feeñoyi wonde, goɗɗo no, shufa ano e muɗum, fuu no ngeygu, ko ngeygu watta kon fuu, oɗo, ɗo, oɗo kadi o waɗay. O waɗay shufa e muɗum, o artiray si ayibe no e muɗum. O wi, "Wa in kadhaba ahaduhuma," si tawi goɗɗo e maɓɓe non fenu. Joni, oɗo wullitiiɗo e wullitaaɗo e hoore mum, ɓe waɗi sulhu e hoore mum. O wiɗen du motor ɗo joni, a wi ko an jeyndu. Min ni, ha, o woy a jeyandu. Kono, ella ala joni, miɗo wawma jonde ɗum ɗo fii yo haala waala ndu lutta e juuɗe am. Enen ɗon ɗiɗo, anduɗo, joni an a, no wi'i motor ndun ko an jeyndu, hiɗa andi tetere a jeyandu. O wiɗen non ko joni ko tan inagol tun min, miɗo lo'i, miɗo ɗaati, joni si a ñaaɗi, a sonki, a hulɓiniri lan naɓugol lan ka ñaawore, mi wawata darade yeeso ñaawoɓe ɓen, mi defando, joni mi, yani, wooday ko mi jonnuma, hewre ɗa andi na motoru ma few, ɗum ɗon haray no harman ma an. Si min kadi miɗo andi motoru ndu ko motoru ma, pellet. Kono mi wadde ɗum sattere hundu, min, non, non, min ko a jeyandu few. Fi mi andugol an kadi, tele ma hiɗa lo'i. A wata defandade. Fi yo mi hettu motoru ndu e joni. Ɗum ɗo ko, e juuɗe ma, ɗum ɗo ko jattugol. Non haray, o wi, "Lam yasihha fi haqqihi." Haray sellata e haqqe fenɗo on e maɓɓe. Batinan nder. Ko holli kon, konngol makko ngol ɗon nde zahiran hi. Joni si tawi min miɗo andi ndu motoru, ndu woni e yeddude ɗo wonde na an jeyi, miɗo felliti ko an tigi jeyni. Kono min ɗo andi e kala bantoyagal angal, a jaɓoyay yo en waɗu sulhu e mayru ko mi jonno e ma o. Hendoɗa ɗon noon ɓay seeɗa no ɓuri angal. Min mi yedda ɗon, mina nono motor ndu wona an jeynu few. Docteur, ndu motor ko min jeynu. Min mana an jeynu. Kono joni, khalas, joni miɗo wama jonde 3 millions, hara mi nanali e wolto ɗo fi motor ndu. Inna awa gasi joni hara, joni en wawi wadde sulhu e hoore ɗum ɗon. Ƴetta, ɓay a taw, no gasa sen feƴƴoyi ɗon, hay on 3 millions a hendatako. Inna joni mi jaɓu sulfu e hoore ɗum ɗo, ɓay seeɗa no ɓuri angal. Haray nder o sulhu ɗo moƴƴa few. Parce que ko sulhu fi bonnugol haqqe ma on am. Kono ga on ko feeñi gon jaɓoto. Joni mi hendoto mo to on o lutta e juuɗe am, mi gollitira e mo, yimɓe wiyata mi wujju mo. Ñawatake mi wujju mo. Ñawete ko, ndaara ɓe poɗonino docteur, kono ɗo docteur ɓe luttini, ɓe luttirno mo to on, kono noon ɓe haalduno ɓe joni, yo ɓe jonno oya 3 millions, ɓe jonni mo 3 millions, ɗum andike. Kono si en hewtoy ka ñaawo, ɓen kadi ɓe inni joni awa waɗe sulfu, ɓay menen ɗo men ronko faamude, min heɓaali ɗo preuve dalil hay nokku. Ko hollata ko docteur ko onon jeymoto on, min heɓaali preuve ko hollata ko oɗa jeymoto on. Joni waɗe sulhu. No wawi kamɓe tigi ɓe oblige en waɗugol sulhu. Parce que hay goto e men heɓaki dalil ko kañum jeeyi. Min noon miɗo andi moto no ko an jeeyi ndu. O sulfu ɗo ko feeñe makko on himo selli. Kono nder ton himo harmi. Dagaki few, puisque ko ñamugol jawdi goɗɗo e hoore mere. Wal aks, ko noon kadi, an kadi siɗa andi moto ndu nga jeeyandu few. A faal tun hulɓinde lan ha ittinami. A hulɓini lan ɗon ha mi tawi mi sortike e juuɗe ma wo, ndu moto ndu mi weddorandu fi kala miɗo felliti ko min jeeyi. Kono ɗengal ma ngal no juuti, sabuji ma ɗin no ɗuuɗi, ko si mi jonnima goɗɗum, mi jonnima goɗɗum e hoore ɗum, hiɗa andi, miɗo andi hakkunde men nder. Kono yimɓe ɓen kañum ɓe anda, ma ñaawo ɓen ɓe anda, ɗo haray ko sulfu bonɗo nder, kono ko moƴƴuɗo ɓaawo. Eni diyana tan hakkunde on tigi e Allah, himo andi ko ƴetti ɗon kon koko harmi. Kono wa ma akhadahu haramun, haray ko ƴetti kon koko harmi. Nda se darta ko ɗon ni ɓay yagol amen ngol fayda ko hewtu ɗum. Bi maana khulasa on sulh no wawi hara nder on e yaasi on fop no dagi. Ɗum ɗon ko si tawi hara ko e hoore ko qirra. Miɗo jaɓi wonde ndu motoru ɗo ko an jeyi ndu. No ndu hewtirinmi noon tigi on hari mi sikkuno, masalan, mi sikkuno ko yeeyɗo lan on ko kanko jeyi. Kono feeñoyi jaka na kanko jeyi. Masalan, joni noon kanko o yeeyino. O muti. Min na joni, ko goonga ko motor ma joni noon, mi faala ye ngerdu ni, ɓay a yi min kadi momi hendidu e juuɗe mum, o mi soodu haa laaɓi pos. On ɗon o yeeyi. En annda ka woni jaka noon, jaka na kanko jeyi. Waɗen sulhu e hoore ɗon. Ɓen wo ko mi jonnuma ɗon, jaɓuɗa, no daganima, no daganima. Sulhu alal iqrar. Ma miɗo ñawlima, miɗo qirriti, miɗo ñawlima. Jon noon mi inna, joni haray, mi faala ya ɗuytanan ñamande nde. Inna mi ɗuytanima, adde ha sabakari. Ma joni ko mi ñawlima, inne ko dollar mi ñawlima. Dollar ji ɗi, mi ala dollar fewndo. Ko farangine. Ko haalduɗen ko mi yoɓitino dollar. Waɗen sulhu joni, mi jonnite farangine. Ma e mbuuɗi o mbuuɗi. Andi ɗon ko sulhu, sinaare min e noon. Ko ñawlaaɗi ɗin ko ɗin yoɓitite. Oɗo sulhu no dagi, nder e yaasi. Sulhu hara on tigi o qirraaki. Angal qirra gongol. No waawi wonde ko on tigi o fellita. Ina ha, min on ber ko mi andi kon, mi ñawlaaki ma. Kono noon ɓay no waawi, nde huwonirde no waawi hara, mi ñawlino ko ma ñande go hara mi anda, joni waɗiren sulfu ni. E hoore na pellet, miɗo andi tetere, miɗo ñawli ma, mi yedda. Siko e hoore on sulfu ɗon, no dagi. Tewagol pas kalmo goɗɗo. Woni ko ka yeddugol, woni ko ka wullitagol. Tewi ɗo pas e maɓɓe wo kalmi oya. Fi ñamugol jawdi makko ndin, haray sulhu on, si o timmi, haray ko feeñi e makko kon no dagi, no moƴƴi, kono nder on, hakkunde on tigi Allah, haray no harmi. So o heɓi gongel e nder ɗum ɗon, e on sulhu ɗon, haray ko ko harmi. Haray ko ɗum ɗon woni o fagara wonɗo ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en dina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol. O jaɓana ko golɗen ko, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.